الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تابع الحب في الله وفضله إذن قال هو الحب في الله وفضله يد سبو الله كان يقول الوانغالهن ثانيا الحب في الله تتذوق به حلاوة الإيمان تتذوق به حلاوة الإيمان يندر قول في الله الحب في الله يندر في الله تتذوق أن ميد أن ودي غوت به مود حلاوة الإيمان بمعنى كويت دفن إيمانا قال إيمانا قال لبالي كويت سمرات إيمانا قال لجوي كويت الطعام كويت هاجوني mbelama ene jiya hen yidirde sabu Allah so tayne yidiri sabu Allah wayno koy hebi mbelama ko wete imanagal billahi fa fi sahihayn hadith bukhari wa muslim rahimahumullah an anas ibn malik radiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal salasun man kunna fihi wajada halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار حديث صحيح كان قوله هاجوني أرض بخاري مسلم يتقوي أنس بن مالك صحابي الجليل خادم رسول الله عليه الصلاة والسلام رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام نلادوي صلاة جدت نور من كنا كلام بود اللاتي فيه مولون وجد وحبت حلاوة الإيمان وني دخم ملم ما كويت إيمانا قل قوف أن يكون الله ورسوله اند الله إن راد والله تطو أحب أريد إليه مكو مما سواهما كوانا الله كوانا إن راد الله يوتاكو الله إن راد مفو أبيد وأن يحب المرأة ويدا النقل لا يحبه تويدران نتو الا لله صنع في دين الله الا لله صنع في الله وان يكره دو ان يعود دو رترو في الكفر كفرغال كما يكره كما يكره هو نو انير ان يغزف دو بوغيتي في النار كيت دون دو سنه هيبي دون ويدي الله ان نار مولم ويدي نتو في الله و ان يمرتر دو كفرغال dun do wayna ko hebi ko wete mbelama imanagal eden gandi dum do won ko Allah holle Qur'an to suratu tauba Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin so taybe gondini Allah ko Allah ina rada do fonno bu guddi yitti neddo kala ko yidda yo taw ko Allah woni yeso tagal mu ko nelaado Allah alayhi salatu wassalam nelaado modon wiina kadi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wan nas ajma'in min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in ha goto mo imnaagal mo timmaado sonata ko min nelaado buri yidde jinnaabe makko buri yidde bibbe makko an hankay qur'ana setimu dum annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim nelaado buri haambude julbe ni jingande pitali mabbe bi nene jinnaado mako far'u imida ko e makko biddo ko aslu no jinnaado ko aslu imida ko e mudum biddo ko far'u immi ko e maada donc annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim no bandirabe julbe teddube do pammi tan jumre meden hande ne gonda ngi do mudum gando goto meden kadu wade de conseil to leydi meden to de armi to meden waajo yimbe gobbe wade rewolte huli be wi odo baydi somo juulaw juulatan juulir senni o haanani waajade sonado o haalay difoji meden wala o lusindire meden parce que ngora diina woto tan wi ko en juugina ko diina wok be sali wuro ngo fecci buri hewdo ko wi ko yo waajo meden hatuji cierno on noddi kam ko gallema ko do yewtani kam o yim hukuma conseil ko yiddu sunna non mo yiddu sunna kanko cierno ko ko suudi do ko nangada otas bari ko kambe jukinima sabi yidi imminde ko imminaw ala ko waawi hen kono mo faami sunna ko non ko do abbi sed o noddi kam o yim hukuma conseil sa jabi do gollerde so Allah jabi kala nda arta vacances a waajo ha tan baa goto habata conseil ko hokki mo wi ne jeya hen nganda yimbe meden be so taada waajo fiibe e bernde may bi yidi Allah ah ngay e bi yidi Allah kam fugo be julbe ha goto jaban wonde kefe e bi yidi Allah de ifu halnaabe Allah
kono watta hen ganda be buri yidde ko nelaado Allah ko kalda Allah fotata a waccata nelaado a mantata nelaado a beytata yelaado a halata nelaado uri mudu ngalda be alda e man be yidi Allah ko nelaado be buri yidde o yitamengel e be yidi nelaado de kono be buri yidde ko kaari mi suja anda se suja halde ndede anda se suja halde ko cerno kaari be buri yidde nan on ko cerno wiyete mayde wona annabi ya se suja halde ndemba fere fo no ngadda anda be yidi nelaado ko kaari be buri yidde cerno be buri yidde tay tan awaye be halande Allah halana be nelaado Allah halana be cerna be ngawajo do hatamba mi mi gede didde de mi wada dum hono gotengel mi wada ta dum kare mi bonni tangel mi halata inde cerno mi finci dum ka jama mabbe mi yennata mo hudata mi halta inde makko ko am haldum do ko sunna dum do ko bida do hadda mi o wi wadde tay tan awaye fejjide inde cerno am molani mabbe Allah e inde cerno a finci dan dum o ya halado hatamba ko tiya fay leede meden de hande wi ada wajo qala Allah wa qala rasul habi yed habi yiruma jama on jama ala kaddo yottada wi da be Allah wi nelada Allah be ri watama kono kala de wadda sunjuda do inde goddo halda inde cerno wala finjuda mo junnuda mo hoynuda mo on do ha nyada mo hada waja do jama te honno biyata jonko e gonga be on nona qur'ana wi no en wala to subul ladin te do non ni dunin la fa yasubul la adon bi ghairi il dun no hikmatu da'wa wi be Allah wi nelada wi wata innu inde cerno on bandiraabe julli tiddu war hal inde makko de kala ko ari ciagal diini nelaado meden ko bida ko shirku so tawi neddo rewi noddi kono Allah ndo fada way hal e be way muñande makko fano no inda inde fof do wa munji dun nay ngalaato inshallah tayyib to en pami do dun do ene jiya ko wete maande imanagal o fi riwayatin an Anas qala qala rasulullah alayhi salatu wassalam salasun man kunna fihi وجد أحب طعام الإيمان أي حال أحب طعام الإيمان حلاوة الإيمان فهو مذوة الطعام وندخم الإيمان من كان يحب المرأة لا تدن يدن نت لا يحبه إلا لله تويد أن أنسنا في الله ومن كان الله ورسوله أحب إليه نتلم بأن الله رمك الله إن الله رمو أولي يد مما سواهما كونا مأفوك بيدن جمر مالن ونن ديكو حمد إنن كو إمرن ينبهوابن ودو والله بيدي الله كونا الله رمو أولي يد mhm nelaado be buri yidde sa wi fi Allah be jabata kon sa wi fi nelaado be jabay do kete ko jumre ne fi ko yidda nelaado fo yota ko Allah burda yidde wa man kana an yulqa latide ndo o bugete o wedde o fere finnaayi e yite ahabba ilayhi ta gunu buri yidde ne do min an yarji fil kufri do rutay kefragal baada an anqadahu Allah dalla dandimo minhu hen on jangi hadith nelaado be do kulbini do nelaade wi no آخر الزمان أن أرى يبيه أحدهم لو بينه يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيه دينه بعوض من الدنيا قلت بهم بهم لو بجوي دين الإسلام كونه طيطان بي ودي بيه بيتنا مغوضو أدو نسيادة ليارة شغل سوى جريبا أما سيادة ليارة شغل بينو طي دينك لنطونا حقيقة رونا إيمانا قل دندو والدي حانينو طي دين جوي نكوية سابادة في الدين kono hande anda da joodi non da da firlite bangi di fof a wayre na da jangudo balidi bal satan walla fuddi hebbe imana gala wonde wada karama kojo tan nyando o mayi fof a yihe karama kojo goddo kada awaklima nyando danni fof karama ko goddo wadi kada awaklima an kada firlite tan firtaka ala sabara ala ko wete yakeen ala yakeen nyando goddo noddi kam do telephone wonde cerdo meden goto mawdo e sunniyankobe e odo zaman hande kono raado ne feegi dugi de gandal noddo no sunna wonde be nani wonde kan ko yalti diini l'islam man dañ yo yalti sunna afwa yo be nani yo yalti sunna wiim hoko yalti mo sunna be wi o acciri juude makko o mo juula no qabdu ko no natti qabdu jona natti qabdu o yalti sunna wiimam go o dabor acciri go makko juude yalti na mo sunna de dabor do yalti na mo sunna dabor de ko wona dum ko o no andiri momini ene yelna mini o de qabdu ne ko ma o hebi yaqini o qabdi o do kedde ngurna makko accita juude accili juude juula ala ganda ngal jogi ngal e yenenet ne jogi me makko ko wete ko yime makko ko mi mona kanko afami afayi do wawata wonde gonga haa do ne firso Allah jabi inshallah te kare ko non woniru ko nande gon on cherno Allah heedi dinga cedde juri bu on ko ma heebi ko yaqin wonno ko umda ko ko e beedo wonduno ko e dari gaaji do wonno ko e tijjani yo wonno be tay ko gandal be jogi ko gandal be jangu ha gasi caggal mu be jangi be witti be yi sunna o be rutti e mudu be fati sunna o na wona e sunna balidi baltati kadi be rutti mayum na fama e goto yeta dum woni an de neddo mo ganda da hore ma
de la to man kan an yulqa de bugite fi nari ahabbata ko dum ni buri yide de mako min an yarji'a fi al-kufri de rutay kefragal ba'da an anqadahu Allah Allah dande mun min hen fami tayyib salisan al-hubbu fi Allah yidde sabu Allah yaqwi ana hokka dole imanaka imanagal ma ene beyde imanagal dal روى أبو داود وصححه الألباني عن أبي أمامة عن رسول الله أنه عليه الصلاة والسلام أنه قال من أحب لله كلام يدري في الله وأبغض وأنجر لله وأعطى لله وأكري الله ومنع لله وهدر في الله فقد استكمل الإيمان تمنري إيمانا قال أي هذا الحديث إن كان رأينا تنبنا ونا إن كان لبنا يدري في الله كفاسكي أمو ولي دين الله كو جول أمو ودك ولي الله كو wa abghada lillahi anri fi allah paski o do wadata ko welani allah kono wi o wopata anira do wa ata lillahi ukri fi allah ha allah kama baraji o mana'a lillahi hadri fi allah paski ko allah wana wofede fa gadi istakmalo timmini al iman do ko imanagal timmi ndaki dum do ko famete o do hadith famir tan ko do inna allah la yaqbalu amalan illa an yakuna khalisan liwajhihi al karim Allah jabata gollal suna Allah bangal makko amma nongal heewi ngalla banano jabata amma nongal famdi so kanko wadira o yebota ko inna Allah la yudhi'u ajra al muslimin al muhsinin yalla wadi en labina be golle mu wonande Allah wa rawa tirmizi habri wa qala hasan sahih an mu'adh bin jabal qala wa sami'tu rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul قال الله عز وجل الذي المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغمضهم النبيون والشهداء جون هو فامي دن دوكو حالا من كوا جو فيلن دو جوني جون افير سيدنا موسى عليه الصلاه والسلام بيوي امه محمد سو هوري الله ايتاي ورغال حقنا مودوم اي ماببه بي بادو الله ها بوري كو موسى بادينا الله وينا كو فنان ko Musa goddo de wana Musa kay Bani Imran wana Musa kalimullah wala Musa bo Allah wa kana indallahi wajiha wana kalimullah wana um Musa kay ko Musa goddo tayyib wande al ulama ummati ka anbiya bani Israil ala wana be do annabe be en bawa burdi dum bandirabe julde ceddube jodi nan o do hadith ko pamiten do Allah holli do yidudirabe sabu Allah be wana annabe be be wana maybe lawol Allah nyalama daranga sobe naati aljanna e be hebe ko wete superiority e be hebe ko wete fadlu be hebe ko wete tamyiz mo be andirte e der yimbe aljanna anne be be ne yodana be wayni shuhada o maybe lawol anan yodana be wayni jonno hoko pamiten do do woni hadith o wi kanko do Mu'adh bin Jabal wi sami'tu minani رسول الله عليه الصلاة والسلام يقول قال الله عز وجل قال حالك حديث القدسي وي المتحابون يدن دروب في جلالي سب مونغو مي كاتان دام لاجلي نالوم درانغ سوبي ناتي الجنة لهم واد نبي منابر غانغوني دي هباي كو ويتان دا خورما غانغولي نبيتن دون هاند فالسوج من نور نكوي النور يغبطهم ان يلو واد نبي واني hebde ko be hebi ko annabiyun annabebe wa shuhada allawina wal akhirata akbaru darajatin wa manda wa akbaru tafdila ay nyaloma daranga o do hadith daro dangi mudum nyaloma daranga wadi ko degreeji goto fofu no jogi degree mudum bural mudum en jangi e hadith nelaado men alayhi salatu wassalam o wi damal na to aljannaji to damangal na nasire dum as-sa'imun la yadkhulu minhu ghayruhum iza dakhalu ughliq alayhim horan noobe tan natire ngal do damal nelaado hollina ala natire o damude fu damude aljannaji fu sona Abu Bakar ni siddi heddi ko fu damude goddo hebara goddo la hebata goddo fu no jogi bural dum do ko bural dum ko nyaloma darango wonda wona do ay aduna he fami dum nayi den nyaagi Allah tawfiq والفهم السليم إن قرد هذا وأقول ما تسمعون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته